Allah mi yetti on laaroɓe am, mi yetti on watanɓe am hakkilo ha joɗimi ɗo. Kulniɗo si Allah, kulniɗo si Allah, kullu nafsin zahikatil maut, kala ko mari mi yonki bo futtanmi walago. Moy bolwanmi ɓe laranɓe yam tammiɓe wigo yo o hulatata ɓe mbaramo na, o hulatata ɓe nangamo na, ko ɓe mbariyam mbarɗo yam bo tan mi maygo ya tawtanmi. Ha koymi lumci haram joɗimi ɗo ngam mi kijjuɗo be hijjore am. Ha koymi haram joɗimi ɗo to on mbarata mbariyam yo taskiti prenda lumce fu je uweyam. Onon laaroɓe yam ta kulaneyam, kulane ko'e moɗon, ta kulaneyam min Salmana, kulane ko'e moɗon, ta mbiye ta hunde waɗanmi, kulane ko'e mon. Ha titimi ɗo kulniɗo si Allah haala hijjuɗo ceede man ɗuuɗi 2,529,000 lo président de la République son excellence Paul Biya andaka. Paul Biya président de la République minin marwa en min mbi ceede hijjuɗo ɗuuɗi ustan min. Taariɓe ma giɗa wiigo ma gonga, ɓe giɗa wiigo ma ko population no wondi ha less. Min kam mi wima miɗo yerɓa WhatsApp man keɓo ndaroniyam ha télé ndaroniyam. Mi wi laafuɓe ha marwa ɓe mbi ceede mbi 2,529,000 yago hijjuɗo ɗuuɗi. Ko waɗi ɗuuɗi? Tchad voisin ɗo 1,600,000. Nigeria ha ɓawo saare amin ɗo 1,200,000. Tchad bo Afrique centrale, Cameroun Afrique centrale, Cameroun franc CFA, Tchad franc CFA, même distance. Côte d'Ivoire ha Afrique de l'Ouest ɗo daayi 6 heures du temps 2 millions. Sénégal ha Afrique de l'Ouest 2 millions. Niger ha Afrique de l'Ouest 5 heures du temps yago Makka 1,900,000. Bénin 2 millions. Pourquoi Cameroun, Soudan tan be Tchad sendien be ɗum ɗo 4 heures du temps 2,529,000. C'est trop président de la République Paul Biya. ɗuuɗi minin marwa en min giɗi ustana amin prix. Lamɓe dina amin kulan wolwugo. Onon lamɓe dina simbol won kulniɗo si Allah mbindane Paul Biya, ƴame Paul Biya, Paul Biya ustanan on. Paul Biya yiɗa ko torri marwa en, Paul Biya yiɗa ko torri dina islam, Paul Biya meeɗay toñago islam, Paul Biya meeɗay torrugo musulman en. Paul Biya c'est un père de la nation, o meeɗay torrugo en, o meeɗay toñago en. Ko taari Paul Biya ko woni sera mako ha faada mako ɓe mbiyatamo gonga, ɓe mbiyatamo ɓe ɓesdi ceedi. Paul Biya wi on ustina, ɓe mbi Paul Biya ɓe usti alors que ɓe ustay. Ko mbiyanmi on onon modiɓe dina ba alaji en fo wi o miñirajo conseil on, min kam mi wolwi toon giɗi kirseyam. Onon modiɓe dina bo si daroɗon, si bolwon, si pamtinon yo mbi on Paul Biya président de la République ɗum sobajo mon, on ɗon gondi be maako, on ɗon gewtida be maako, mbi on mo ceede ɗo ɗuuɗi o ustana laafuɓe ha marwa giɗi hijju. Onon encadreur en ɗoftanɓe yimɓe Makka, useni alaji en on sappo e ngowa extrême nord, useni kawte mbinde mbi on ministre ate, mbi on Paul Biya ceede ɗo ɗuuɗi ɓe usta laafuɓe ɗon ha marwa giɗi yaago hijju. Minin marwa e min cuɓi Paul Biya élection présidentielle, Grand Nord hokkima 48% Paul Biya. Emin giɗi minin bo ballamin, min ɗon jara bone, nda suumaye bo yottake duwan en nangidi sukar pat ha ɗo. To Nigeria hokkay min ñaami min jari kam to min ñamata. Nigeria wadda sukar on gaɗi duwal en ngari nangi, ɓe nangan yawunde duwala kam ɓe ngodi ceede. Min marwa en namin laafuɓe plus de 1000 sacs ɓe nangi ɗon ha secteur duwan ha ɓe ngula. 1000 sacs de sucre ɓe nangi ɗon jooɗi ɗon rumta. Emin ɗon jooɗi banni ha ndey Paul Biya président de la République. Min andi a anda mi waɗi WhatsApp ɗo wallahi nga ha mi yerɓana ɓaddiɓe ma ha président seɓa ɓe kolle. Onon laaroɓe am ta kulane yam, kulane ko'e moɗon. Min wolwata miɗon nder lumci haram, ngare mbare yam je uure yam be maje. Onon mawɓe dina simbol won, onon ardiɓe dina lamlamɓe simbol won. Paul Biya andaka, Paul Biya anda haala 2,529,000. wallahi Paul Biya anda. Min Salmana wolwi hande ɗum watta 24 heures, wallahi Paul Biya nanan ko mbimi ɗo. Mi wolwi am fulfulde, mi tami wolwugo en français, e to mi wolwi jawmo lesdi nanan. Kanko Allah ɓanti, kanko Allah ardini, taariɓe mo fu giɗamo fasiken, kamɓe wiyete giɗa Paul Biya.
kambe torri lesdi jido kambe do campida lesdi be nanam to be gidi be ngara be nanga be kalkam be cille sondu be lorna min der redu dadam walla be njaabe ngasa be uwammi Paul Biya anda hala kado sam on do tarimo on do mbali pewamo on do biya do ya alors que yata onon député en bon don jodi be cubi on wakkati wadi banni julbe don boka sukar be nangi di marwa fu sukar wala on don jodi onon député en cede hijube besdi on bawata wolugo onon encadreren on don bali essa yimbe zambo yimbe cede mudum njaba cede yimbe 2 millions 500 000 hanja hijuna alors que 1 million 500 1 million 600 000 na et avion Ethiopia Airlines ko yono bo avion man do wada lebbi didi ngal mbari yimbe wadan ujinere e jotta bo ko ton hangal yara yimbe ngal mbara enna hangal usta nordiste enna hangal mbara min minin nordiste enna hangal mbara musulman enna hangal mbara minna useni hikka en fo en boykoto hikka do Allah wi ay mo ya hijjuna sata aljanna en pat hikka to be usta cede ta en jawo hijjudo en pat en jodo en tumsino rowani Paul Biya tema be mbi ay ma hamin biye kala jaado makka fu toranake ma pe toranake Cameroon lesdi Cameroon pe de ende ha arfa be torake ha Muzdalifa be torake ha Mina be torake ha Rawuda be torake ha Kaaba be torake ha Safa Marwa be doggi be torake et paiement bo wadi résultat wurta ke Paul Biya a gagné élection présidentielle avec 71%. Minin musulman e min balli ma ha makka min toranake ma pe e min gidi ngardi toro da min hayru na be ngardi toro min be 2 529 000 to min toranake pe kam heba pe kam min nana bellum min keba cede min jamaka amma min torope ane passé hekka min gara min besda cede na dume tordeta min dume wartita dina hunde mere dume tampita dina islam onon moti be marwana symbol won onon liman en symbol won onon ardi be gomnati symbol won onon laafu e marwabo tanjobe onon commerçant en marwabo ta tanjobe hikka dum gatanka wala yago hiju man jode Paul Biya to nani wallahi to Cameroon ya hiju Paul Biya tammi jamgobe ko wadi marwa en jaha hiju ka to Paul Biya yamibe be mbingam cede duli malwa en jaha hiju wallahi Paul Biya wiyan be parwanan be yasi ko mo heptan hore mu kabut to Paul Biya nani wallahi tan kabut nikata en jobo en jodo Paul Biya tammi jamgo to marwa en ngam andi marwa en de njeyfu toranto mo hayru nde garwa en njeyfu toranto mo hayru nde ngawndere en njey pat toranto mo hayru banyo tibati tinyer toranake ma Paul Biya garwa gider mayoray poli toranake ma Paul Biya marwa kaele yagwa mokolo ko mora kuseri pat toranake ma Paul Biya ane passé à Makka e hikka min gara min jara bonena Paul Biya président de la république min ngidima min tubima ando wadan minne tari be ma do charge tari be man biya tama gonga laafu be don jara bone laafere don marwa awari présidentiel wala ko be bima wallahi laafere don marwa min don jara bone ha marwa sukar be nangidi suma hikka min tumoto be gabusri gari wala sukar ha marwa hikka min tumorto hikka min jan hijju wallahi min gala cede yago hijju fulere be min gala no kijira dottien wala no kijira laafu be wala no kijira folume tari be ma do charge e mbiya marwa en don godi cede accube joban ko 2 millions quelque Paul Biya min gidi ustana min joba min bo 1 million 600 000 bana chat total min gidi président de la république min torana kema min chubima 7 ans au pouvoir et min gidi min bo mballa min musulman en min gidi cede makka warta 1 million 600 000 au lieu de 2 millions 529 000 c'est cher c'est trop cher on est pauvre min gida min lafube useni ustan min Paul Biya min gidi mesal ngado nananga ko moy nana yermana Paul Biya man on nana onon fasikien nafikien larobe am bo ngaye binde do ambe itayam kugal njaye biye be mbarayam mi da goddo conseiller ha duubi am gon mi do mi wala haaje goddo yono yama téléphone wi'a mi salmana ko biida do yahay mi da goddo tito yab wi'a mi salmana ko biida do yahay ha gon mi do mi décidi hande balde nayi mi do numa hala do mi décidi mi wolwi to goddo man yida wolana mi hoca bundu garu fidayam walla hoca labi o hirsayam o umami kadi do ko wolwana mi kam acce yam to Paul Biya nani wallahi o répondan to Paul Biya nani o giddo Cameroun Paul Biya to nani o yidi de'ene Paul Biya yidi pe Paul Biya yidi tous les musulmans Paul Biya debbo mako marwa do don mawni Chantal Biya yidi musulman en Paul Biya yidi musulman en Paul Biya to nani wallahi ustan cedro min kam mi woki onon bo mboke mi yetti on assalamu alaikum marwa en jaafeyam marwa garwa ngawndere mi yetti on